teddinira ɗum ko Madina Gounass fof, teddinira ɗum ko dental ceerno Alhaji Mouhammad Saïd radiyallahu ta'ala anhu ko wiyete dental sunna ngal fofo teddinira ɗum ko tijjaniya fof, teddinira ɗum ko dendagal haalpulaar en goɗɗoyta hadam habrude taw hollidde mbiɗa ardi ɗo e hilifaɓe min ƴettudemi konngol ma taw ko nulal tan toɗɗi kam yomi ƴettu konngol, kono eɗen gardi ɗo to banggal ɗo gonɗen miñiraɓe ceerno Dialalu o suuɓi en yen lomtomo e nokku heeɗo e on ɗon fannu tigui eɗen gardi ɗo e hilifaɓe meɗen e ɗum holi ɗum eɗen gardi ɗo e mawni meɗen Mouhammad Siraji Ba mo ganduɗa kañum ko kanko woni mawɗo wuuro Madina Gounass e ko hoolaɓe ceerno jeeya ceerno tuɗɗimo halfinimo wuuro ngo woni mbiyeten Jarga. Eɗen gardi e mawni meɗen ceerno Ahmad Baro mo ceerno Abdoul Aziz ko yantude e ummiɓe Madina e ummiɓe Fouta woni Alhaji Abou Dia en woni Sada Baylo Sy en eɓe ɓe gardi en mbawa limtidde fofo ari ko notitade e jaɓɓade e weltorade ngal ɗo teddugal kuccina ngal e ɓesgu Madina Gounass e suɓade en ceerno Jalaluddin sabu teskade golle makko e mantinde golle makko. Eɗen kala konngol ngol so tawi en kelingol ma mana maggol ɓuuru yaltude mantinde ne waɗi mande. Golle moƴƴe so tawi gollama yo won mande, kadi mande nde nafa sabu ko wiyete mande koko neɗɗo rewinto koko neɗɗo andirta lawol. ɗum waɗi moƴƴuɓe e moƴƴinɓe golle mumen ene mbeje kolle beele yimɓe ene mbawa rewde nden ɗon mande ha mbawa ñemtinde golle ɗe jaaja itta. Mi wasa junnade no feewi mi atta e toɓɓere nde toɗɗanami nde alhamdulillahi rabbil alamin kadi en mbawa nadde e mayre taw en kalani bertude ɗo nde yalti ɗo. ɗum ɗo ko tarih puɗɗuɗo ko ɓooyi fuɗɗani tan e jonde men hande nde, fuɗɗani tan e peeñgol jaati neɗɗo mo jooɗoriɗen sababu min hon ceerno Jalaluddin ɗum fuɗɗi ko adi ɗum. eɗen gandi ko wiyete jangde pular e Madina hande jeeya ko e felo gollirgo diine ngo ceerno meɗen gollowo o gollirta ɗum to Madina to ɗum wona cakan koye golle diine he ɗum limi ko hen ɗum lima ko hen ɗum woni. ɗum fuɗɗode muɗum se jiiɗi eɗen mbawi yaade kila dow gila felo Cheikh Oumarul Fouti radiyallahu ta'ala anhu nde o ƴetti jihadi makko omo fayi banggue funnage. no woodi goto e ɓiɓɓe Amadou Ampate Ba o wiyete Aboubacry mi pottino Abidjan o haalni kam kaɗo haala o wi jangde pular bam makko kanko Amadou Ampate Ba o roni ɗum ko e neɗɗo, o roni ɗum ko e on ɗon anniya holɗum Cheikh Oumarul Fouti woodi ɗo arno e guure o tawi ɗon jiyaɗo Allah goto pullo on are makko jaɓɓodi wimo an noon felo ngo jahata ngo felo jihadi kuɗol ene foti wonde hen. Cheikh Oumarul Fouti wimo hami arta oɗo eɗen gandi Cheikh Oumar o attani e jaati makko kono omo arti e maana makko woni hami arta o ko yamirore nde o waɗi ɗum e yimɓe ɓen gartiri nehi ha yetti ɗum woni gartugol makko ko ɗum woni ɗum ɗo. mbasen junnade no feewi kanko Amadou Ampate Ba mataw ko e ɗeɗo gueɗe e baaɗe ni kanko o ƴetti on anniya o ari ga e Sénégal
o yide ceerno ahmad baro ha wonɓe ɓurɓe andude ɓura andude on woni bamum ceerno mouhamadoul mansour ceerno ahmad baro ko goto e seeremɓe ceerno alhaji mouhamad saïd radiallahu taala anhu o haalni ceerno ahmad baro min de mbiɗa yiɗi onon seeremɓe ɓe janton e komin jiiɗi darade par ce que min jiiɗi darade ha pular watta windude saabu gande meɗen nde so tawi mawɗo maayi ko guengal defte sumi mbatten windude ceerno ahmad baro jaɓɓi ɗum jaɓanimo ɗum wimo ya noon to madina gounas ceerno mouhamad saïd mi waɗimo balloma e ko jahata ko kanko amadou hampade ba o yehi to ceerno o haalni ceerno jaggiri ɗum ko yamirore ceerno alhaji mouhamad saïdou jaggiri ɗum ko yamirore iwde hadara ceerno muɗum ceerno ahmad baro o yamiri yo ko haalata ko nde wonno omo andi nafoore mum o yamiri yo winde gila nden ceerno belli dia en ceerno tidiane ɗahiru en mawɓe almuɓeɓe gila nden ceerno mawɗo radiallahu taala anhu yamiri yoɓe bindu ɓe bindi defte nan toon ne binda e pular gila e ɓen ɗon yimɓe ko heddi ko wadde duɗe ene janggina ɗum kadi kanko ceerno mouhamad saïd radiallahu taala anhu kanko on ɗon musidɗo mbo haalnami o wi nde ceerno yeehi murid abidjan nde yeehi côte d'ivoire jillu muɗum amadou ampate ba ari jaɓɓademo gila e aéroport ceerno alhaji mouhamad saïd radiallahu taala anhu fuɗɗi haalnudemo haala jangde nde ɗo salon d'honneur ɗo ɓe joddi ɗo o wimo ahan o faɗani ha ɓe jettoyo o wimo an noon a meeɗi addude am haala alhaali jangde pular eyyi nden mi anda no ɗum wonirta kono hande mi andi ngol ko ngol firat nde o haalata ɗum de taw o yamiri defte bindama kono o wi hande mi andi firti ko duɗe natti wonde tan yo winde defte saabu holko o rewni hen o wi saabu hande mbiɗa jogui ko jangguete mbiɗa jogui janggoɓe mi felliti naddude hen ko ndeɗo yamirore woni ceerno meɗen mo gonduɗen o ceerno ahmad tidiane yo allah junno gurdam makko woni ko jaggi ko ni woni no o jogitori ɗum on waɗani ɗum cakan sa yii ko ɗum saabi hande to banggue jangde pular nde saha fof omo waɗa ɗum jonde ɗo caaliɗo o humpito holno yarata e holno wonira ɗum ɗon ko hen jeeya ɗum ina jeeya e dendagal ko koyno tarihaji ceerno waɗi ko wayno jime en e ko nandi hen dental ngal foof jooɗo jomum yamire yo haal ɗum ɗo fof ko hen jeeya eywa minen walla mbiya ceerno dialalu e miñiraɓe muɗum woni ceerno ahmad baro oɗo e minen eko nande amen fofo ko e ɗum ceerno dialalu wona defte tan windi omo windi yimɓe c'est à dire omo formi yimɓe omo duñi ɗumen hen eyi ɗum yantude ɗum ko e wallifoji makko jeeya saabu ko ɗum woni kadi kañumne ko yencinta eywa ɗum ɗon fof ko e on ɗon himme deke ɗum ɗo ɗum tuggito ene woɗɗi eywa min fofof min mbawi wiide komin golliraɓe ɗum min jetta Allah ene fofo eɗen ndendi eɗen jetta Allah ndeɗo jonde ko jonde yettude Allah saabu ko Allah waɗani en e ɓural muɗum rewni e ɗeɗe juuɗe ceniɗe anniyaji mawɗi ɗum noon kadi hande ala fo ko en ɗaminaki hen e moƴƴere aduna e lahara saabu ɗen ɗon ɓerɗe so tawi ƴetti hunde kimmiri ɗum koko gaynata haaju hande ɗo madina to alhamdoulillahi rabbil alamin to banggue duɗe ɗe commune o gérata ma ya hande duɗe capantati ko wiyete centre d'alphabétisation ɗum nan toon waɗa ko e juuɗe ceerno meɗen ceerno ahmad baro mbo ceerno abdoul asis ko kanko gérata ɗum alhamdoulillahi rabbil alamin omo reggin ɗum hande e nder ɗen ɗo duɗe ene jaltini yimɓe ɓe ganduɗa wiyeteɓe ko matronaji hayso tawi kam ɗum no wayi foof jomum en goni hen ha mbawi liggade e ɗum ɗo e nder cafrirɗe tawa ko pular o tan ndewi ndewani hay nokku goɗɗum e goɗɗum won woɓɓe jangi hen mecce ha mbatti yencinte ɗum koto banggue développement ɗum ɗon fofof ko ɗiɗo anniyaji ɗum ɗon fofof ko oɗo duwaw so tawi en garti en naati e ko ceerno meɗen o ceerno dialalu ko yencini mbiɗa wawi wiide ko gila Fass mi haɗa hen ɗon koy hadam nadde lowre alaji abou ndiaye kono kam nam ko gila e Fass ɗo janguinta ɗo ko gila nen o fuɗɗi dillude hen omo dillide hen e ceerno meɗen ceerno ahmad baro omo dillide hen e ceerno meɗen ceerno mouhamadoul kabir ha minen min gari kadi ɓe pooti min ɓe batti min hen e woɓɓe kadi en goɗɗoyta taw kadi en jettani kadi ceerno mouhamad siraji ba ɓe ganduɗa kamɓe goni adiɓe daranade duɗe pular e nder madina gounas kanko ceerno mouhamad siraji ba mo kalɗen nani o
garten tan naaten e defte he fodde ko yencina ko eɗen mbawi ƴelde ɗum e fannuji tati. Fannu ko wiyete lasli, ɗum woni ko wiyete usulul fiqhi. E fannu goɗɗo ko wiyete fiqhu. E fannu goɗɗo biyeteɗo suluk. ɗum ɗo fof ko en jangde l'islam jeeya. Deftere fodde alqur'ana o juzu cimoje lesɗe ɗum woni ko yalti hen. won ko waɗa goɗɗum ko yaltani kono ɗum ɗo kam yalti. ɗum ɗon ne ɗeɗe fodde ko deftere nde addi e alqur'ana ko ɗum woni ko adi jippade e nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam sa'a mo o woni Makka. hol fayida muɗum e neɗɗo hande non no nelaɗo Allah wino ni o wi ko al islam bada a gariban o sayaudu gariban. oɗo diine o fuɗɗori ko tumarankagal, o wattinta koye tumarankagal. hol taaridi men hande holto gurɗen e gurani e taaridi l'islam, maana wona miijo l'islam, wona gandal l'islam, hay sinno ko lasli mum ko l'islam. hande ɗo wata aduna o ɗawta anno ko haqqillaji ɗi ganduɗa ene certi e lasli l'islam o. hay sinno noon kala miijo ngoɓe mbawi jogade humtugo haajuɓe ala to ɓe itti ɗum so wona e l'islam. ko l'islam ko toon jangga, kono noon caggal ɗum mbaɗi hen haqqillaji mabɓe hankkadi ne wonti ɗum ɗon. hande golloɓe l'islam o ene mbawi wiide ken koɓe tumarankoɓe e oɗo e ndiɗo taaridi. joni noon hande o nde wonno miijoji ɓurɗi jaynede, ɓurɗi dowlinede, ɓurɗi haalede ɗi ko miijoji goɗɗi, ene hippi haqqillaji men, ene hippi gonangal men ha a ɗeɓata yiide lasli ko l'islam o janginta ko ɗum woni tumarankagal ngal. hande ene noddi neɗɗo nde ruttoto e ɗen ɗon cimoje jippinode e nde diine o wonno tumaranke o e ɗin ɗon rendoji ene artira toɓɓe ɗe haqqillaji yimɓe poti durtanede ha mbawa famde oɗo ndeɗo tagore e godal Allah e ko nandi hen e sifaji muɗum e ɗum ɗoji muɗum ha jomum en mbawa gonɗinde hattan Allah, mbawa yajnude haqqillaji mumen, mbawa wonde julɓe. ɗen ɗon cimoje ko ɗum garduno. sa yeewi cimoje ɗe pop ɗe jahata e haalnude neɗɗo ko ni celli gorto ni juulata ni nan walla ko ni ala ɗe gaddani ñawoje, ɗe gaddi ko duttini haqqillaji mum. iqra jangu holko jangata. Seydina Jibril nde wiyata nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam jangu, o addani deftere o wimo nda jangu.